Derɗiraɓe assalamu alaikum, barka meɗen kikkiɗeɗe aran da horeji habaruji ɗihin. Hukumawa rento nga DSS diwal Kano andini nanguki nyotoɓe leppi leydi Rusiya diwal ngal. Leydi Somali, hukumawa polis leydi Somaliya wi no fuɗɗai nanguki rewɓe mbattaiɓe niqabi leydi ndin. Horejo lamu leydi Bangladesh Sheikh Hasina jippake daga dow korowal lamu mako. Joni sai mo itinon jonde gam nanki habaruji ɗin ɗifumaji. Hukumawa rento nga DSS diwal Kano wi'i nangi nyotoɓe leppi tutawal leydi Rusiya. Ɗum yi'i ni waɗoɓe wankoje saɗirmaji ɓillaji ɗi ɓesguji Najeriya yidata efta tutaji malla leppi leydi Rusiya diwal Kano. Goɗɗe diwe waylare leydi ndin, to woɓɓe maɓɓe noddata leydi Rusiya ndin waddana ɓe wallinde. Horejo konyanko'en soja'en Najeriya janar Christopher Musa wi'i konyanko'en leydi ndin jaɓata eftuki tutaji wondi leydi nder leydi ndin. Christopher Musa on halika wakkatire ko o halanta njaindiyanko'en ɓawo gidal lawngal horejo lamu leydi ndin Ahmed Bola Tinubu wadi mawɓe jagorɓe rento leydi ndin hore'en konyanko'en leydi ndin. Hande altine janar Musa on wi'i ɗum yi'i no woɓɓe eftata leppi leydi Rusiya ngam non waɗuki ni hiɗum ɗum nyamuki amanaku leydi ndin nden bo luwaɗi leydi ndin jaɓata majum. Toni on woytu habaruji ɗi ɗo warana on iga kode Radio International Abuja. On mbawai tokkuki min ha Facebook kode radio, nonnon bo on wawai heɓuki habaruji amin taskaramji fere-fere ha dow channel YouTube amin kode TV. Nonnon on mbawai heɗitaki min nde giɗɗon fu ha Radio Garden ema online radio. Soja Somaliya, polis en wuro Kisimayo wongo kombi mayo yabre fombinare lesdi Somaliya wi'i fuɗɗai nanguki maɓɓuki rewɓe mbattaiɓe kurnari cuddaindi gece maɓɓe wi'etendi niqab. Horejo agal polis en ɓen andini wi'ugo jami'en mako teti niqabiji kuɗuɗi gila rewɓe cuddaiɓe gece maɓɓe. Jabrude ɗen hocama ngam hulugo dental Al-Shabaab to hutinira dabareji ɗin yara piyanɗe malla kippe yabre nden ɓawo kippol nyiddugol ngol dental ngal yari Mogadisho lamorgo leydi Somaliya ndin nyalde jumɓare jemma. Bangladesh, horejo lamu leydi Bangladesh Sheikh Hasina jippake dow korowal lamu Firaministajo leydi ndin. Kubaruji gila leydi Bangladesh ndin wi'i horejo lamu leydi ndin doggi yaki leydi India ɓawo o andini jippaki gila korowal lamu leydi ndin. Ujuneje yimɓe waɗoɓe wankoje sorni nder ofishiru Firaministajo leydi ndin wondu Dhaka lamorgo leydi ndin. Seni hiddeko yottaki maɓɓe Sheikh Hasina on heɓi wurtaki dogguki yaki leydi India. Ujuneje yimɓe Bangladesh ni burti waɗa wankoje wanyuki lamu Hasina on gaɗuɗo duuɓi ko ɗuɗi lamo leydi Bangladesh ndin
keɓundi dimu gila leydi Pakistan. Terol habaruji amin wonɗon ɗi jemmare nde'e. On mbawai heɗitaki min ha Facebook ko de rediyo, ima dow TikTok amin ko de TV. Nonnon on mbawai heɗitaki min ha dow channel YouTube amin ko de TV. To min bilanta on habaruji ima vidiyoji fere-fere ko shafi ummatore fulɓe e leyɗe Afrika ima lesɗe windere fu. Gonde ko de rediyo ngam famtinki ifindinki on dow Facebook, Instagram, inanta channel YouTube e channel Telegram e rediyo Garden e online rediyo. Dow darnde surguɗoyan e moɗon Jamila Jibrila Dikos. Ni Ibrahim Iromo Dake mbi'aymi on heɗite taskaramji amin.